bandiraɓe musidɓe tedduɓe tawtoɓe ɗo e Dakar mo Madina Gounass ko adi foden kuccodira Cherif Souleymany mo ceerno Ahmadou Moukhtar toon to Koundara e nder leydi La Guinée. Cherif Moukhtar hande o wonno ko ziyara dental La Guinée faade ceerno Jean Tidiane Ba Khalifa tedduɗo aɗa wawi artande min holno keblori ɗon on ziyara. salmini yeeɓiyankoɓe télé o e hettiyankoɓe télé o aywa ɗum ɗo ko hunde wowde e Dakar guila e gurdam Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu mawɓe fulɓe Fouta wonnoɓe ɗo on saaha eno make ceerno Aliou Bari ko kamɓe woni ko fuɗɗuno ɗum kadi noon ko Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd ɗaɓɓuno ɗum e maɓɓe nde wonno kanko Seydi El Hadji Mouhamadou Saïd no andirɗen ni omo horsini kala neɗɗo arowo Dakar omo yiɗi ɗum omo teddini ɗum saabu omo andi kala arɗo ɗo ko dartude moƴƴere woni ko ari ko ɗaɓɓude jaam ko woni ɗo ko ɗum waɗi noon o yamiri kañum ceerno Aliou Bari yo ƴeew fulɓe Fouta aroɓe Dakar ɓe o heɓide e muɗum majlis mo tawata ko heeriɗo ɗum noon woni hande kadi aset kala Dakar gili nden gila tuggi Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd radiyallahu anhu ha yetti ceerno men oɗo Dakar so tawi woni arama aset sakkitiɗo e Dakar o hande kadi fulɓe Fouta o ɗo ɓe ummori fofof ɓe rendat ɓe ara ɓe salmina ceerno ɓe juuro ceerno ɓe to ñaago ceerno du'a aywa hikka kadi noon ɗum woni ɓeydare mawde saabu ɗum wiyeteno nden ko fulɓe Fouta ko Fouta jalonaɓe kono ɗum natti wonde joni e niveau Fouta jalonaɓe bal ɗum ko Guinée yemɓe ɓe fofof saabu ɗo wona leñol fulɓe Fouta tan woni ko ari ɗo ala leƴƴi goɗɗi e leƴƴi La Guinée wono sosoɓe e maninkaɓe e ko wona ɗum ɓe tawata nduɗo noddandu Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam wiyetendu Dakar yettima ɗum ɓe foof mabɓe ɓe gari ɗo no wowiri ni noon nde gara nde ko to Dakar Cherif Souleymane Haydara mo tawata ko kañum woni komi innira sehil jinnaɗo am o koto makko ɗon woni ko renda nde renda ɗon aywa arɓe délégation ji ummiɗi banggueji hewɗi e fulɓe Fouta ummoriɓe e Guinée Bissau e ummoriɓe Côte d'Ivoire ummoriɓe e nder Sénégal ɗo ummoriɓe Guinée Conakry e nokkeli sertuɗi ɗon woni ko o renda Allah waɗi haalda yewtida holno gasete warrede noon hande kadi ko fotata rindinede ko rindine ngaraɗo ko wowi ko so arama jonde nde eno juuta balni ceerno eno tottita mawɓe arɓe ɓe konngol gila e sosoɓe ha ko wona en ɓe haala goɗɗum ɓe jara mo hiibi jarore fulɓe Fouta andane de kono eɗen andi joni alhaalu o rokkani no wayni ko ni woni ko wayi garama en nani ko ceerno wi ko e in ɗemgal ceerno bun Omar ceerno radiyallahu ta'ala anhum jami'an wonde o weltanima Guinée yemɓe arɓe ɓe o honno o du'anima ɓe omo ñaagui Allah yo Allah newnan ɓe fandinde ko ni woni ko wayi kadi noon ɓe gari e keewal alhamdulillah e banggueji ɗi fofof La Guinée ɗo e saraji La Guinée kala ɗo Guinéen jo woni arnoɗo Dakar hewɓe hen ari tawtorama oɗo ziyara e kona ɗum ko beele oɗon tonggui Guinée naaɓe holno foti Dakarji ɓe jogui ɗo saare fof ne jogui Dakar mum walla ko holno Dakarji La Guinée ɗi woniri ɗo? Naam Dakarji La Guinée ɗi woniri ɗo no gandirɗen ni kala wuuro wiyete kala wuuro ceerno no hokki ɗum Dakar matalan sa ƴetti Koundara eno jogui Dakar ɗum to ceerno Ahmadou Moukhtar Koya eno jogui Dakar Boké no jogui Dakar mum Sangareji Conakry Labé Friya eko wona ɗum kala wuuro e guure La Guinée ɗe wuuro fof no joganiɗo hoore muɗum Dakar Guinée yemɓe kadi ɓe tawata ummoto ko e nder La Guinée e Sénégal walla ummotoɓe Guinée Bissau ma ko nandi hen wotuɓe foof taw eno jogui Dakar mum ɗo dakoto ko e on Dakar woni koɓe ummoto ɓe yaa ɓe hawra ɗo ɓe hawrata ɗo caggal mum ɓe gara caali ceerno onon ko leydi La Guinée gimmoto ɗon so tawi on gimmima La Guinée oɗon gara ga beel ala caɗele ɗe daña toon e laabi he walla ko wayi hono noon? Naam no andirɗa ni taccude frontiére wona ko weeɓi taccude frontiére wona ko weeɓi laawol ngol caɗele no heeɓo hen kono on nani e ngal ɗo hunotoɓe laawol ngol ɓe holli wonde aywa laawol ngol weeɓima to feewi hikka kam eno serti eko wowno ko wono joguiɓe ordre mission ji walla ko ala foof kala arɗo fof so wi ko Dakar tun woni ko payi ko heewi ko eɓe newnana joomum en laawol ngol alhamdoulillahi rabbil alamin caɗele ɗe no usti no feewi honno maka toon ɓen laaroɓe oɗo sen ɗo wonɓe ko Fouta Dialon walla wontirɓe sengoji goɗɗi hara ɓe meeɗa hewtude ko Dakar ɗo honno marɗa ka wiyaɓe Dakar no andirɗen ni ko nokku moƴƴere ko nokku dartirde yardude Allah subhanahu wa ta'ala mo tawata hono mun heewa dañude aduna o hande oɗo aduna mo tawata eɗen gandi fitnaji no heewi e muɗum e ɗeɗo gure e ɗeɗo cae ɗe tawata eywa no hay sa yiɗa yeddude Allah subhanahu wa ta'ala a yeddat Allah tabaraka wa ta'ala sa yalti guiɗe ma fawoto e ko harmi sa yalti noppi ma heɗoto ko harmi sa yalti a wowlay ko harmi a memat ko harmi arde noon hono ndeɗo ladde e ɗeɗo balɗe tonga ɗu fittanu mum ɗum ndu fittanu no tawata
الله تبارك وتعالى نويك قرآن وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء فتانو كوكو هيوي أمير دكو موجي فتانو كنيم يدي كوكو ولا تونكي كنتان نونلا صلى الله عليه وسلم ويرني حديث سلودو وند حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات وبيأتي جاينغولكو يو الله دندو إن كنيم تارينا كوكو كالاكو إلوينا فتانو ko wi'ete non aljanna ko kanyum tarina ko kala ko tawata e fitanu nu eno anyi sikke ala ummade nder wuro a joginoɗo galle ma chambre ma danki ma ene wawi aɗa jogui climatiseur e nder chambre o aɗa jogui ventilateur e nder chambre o kala ko jiɗɗa dañude aɗa daña toon ummade e nden gonɗon wuro cippitinoɗa an e jogade ma ngaalu an e jogade ma martaba an e jogade ma jaahu woppa ɗum ɗo ngara e nde ɗo ladde wona e nder ɗiɗo caaliji ɗi tawata ko huuɗo leloɗa e leydi gona e dhikrude gona e jantade inde Allah subhanahu wa ta'ala sikke ala ɗum ko helde fittandu ma ndu sonano helde fittandu ndu a wawata no wadde ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam omo wi eɗen gandi sen ari ɗo ko ɓuri mawnude e ko watte ɗo ko eltude fittanu ndu e dewal Allah tabaraka wa ta'ala arde jamaka juulide waktuji ɗi wirdode subakay kikiɗe ƴeewu aljuma hanki ngal ɗo dental fof no wawi rendude ni jooɗo wi'a la ilaha illallah la ilaha illallah allah allah eɗen andi moƴƴere dañotonde ɗo nde no heewi saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo wiye hadith selluɗo la yaqudu qawmun yadhkuruna allaha إلا حفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده ويم بجورو تاكو ابي جانتو إند الله سيوانا ملائكة تاروبه يرمد الله سدبه ديجره تلو امبه الله تبارك وتعالى جانتو وندو تو مبه kanko subha kambe woni ko jeya dum wadi non dum ko moƴƴere mawnde ko ñaagiden kala dañudo mo tawata e yo ardo o yi'a ko woni do ko o neha fittandu makko ndu e tawtorede o do daka mbele omo heba moƴƴere ko heɓoto hen ko eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wallu en kala non mo dañani kadi arde yo ardu e anniye makko o niyatul mu'mini ablagu min amalihi aɗa wawi yinnode arde ronka dañide sa anniyima anniye moƴƴo balɗe ko daga ga ko Allah subhanahu wa ta'ala no wawma okkude ɗum saabu seydil haji malik e seydil haji mouhamadou bin saida o waɗiri oɗo daka ko beele jama o no heɓa moƴƴere eɗen ñaagui Allah tabaraka wa ta'ala yo Allah okku en nden moƴƴere o okka en moƴƴere ko woni e daka ko o okka en baraji ko woni e daka ko allahumma salli ala seydina mouhammadi wa sallam Cherif Souleymany a jarama min beltima a acci haaji ma ko ɗo kam interview o timmi ceerno wiye jabdu waw ɗo kam ko jabde duwaw tan onon musidɓe tedduɓe yeewo Fitirla TV min gardi hen ha ɗo